Fuutankoɓe oɗon celli mi nani fakal ma wallahi Dakar nan ɗo wela mbaɗa ñaama ko welimi mbaɗa yara machallah koye aljanna gonni onon kam moɗon toon tan ngule hin naw toon lahara Dakar koye jaam wonde mi salminima kadi mayi gay paɗɗa e tampere aɗa selli jam wonema no ka hayɗinaɓe ka hen nan ɗon tan wula hikka ko daare kormi laare hikka kay mbaɗam ɗo galle kawam mbaɗa ñaama gertoɗe teew liɗɗi mawɗi machallah ñaama ha kara ko waɗa ɓaadi hikka kay koye jaam gonmi iyo salamu aleykum Moussa Sow mbaɗɗa e tampere aɗa selli jaam tan ƴeew vidéo neldono mami o vidéo kaw village ɗo ñamata ɗo on jinmi neldita kam sabu Allah ko jiɗɗa yalla waɗane ya Makka ya Europe daña kalis ha heewa ya Makka galle baɗɗo étage baɗɗo terrasse kadi dow sabu Allah ko jiɗɗa yalla waɗane ya ma fuur mburu galle moɗon sabu Allah kawam yaro tahi ittumi ɗum temo wano wasde ittude ɗum sabu Allah Moussa yummam sabu Allah ya naat aljanna ɓurɗo mawɗude aljannaji on vidéo woni combat am ka village ɗo ñamata ɗo on woni combat am tinno sabu Allah neldammo sabu Allah neldammo an andi ko jiɗɗa yalla waɗane galle mo ganduɗa ala rahto darata ha mbaɗa fokkaji ma mo nelditam ɗum o de wonan tawi ligne fonno sodede crédit mi noddamo de Boubel ala ko ciñanta kam ko hobbo andega an tan vidéo ha an ko an woni dow ɓuri ngata wurtu ko an woni jasɗo an jogade arsigo weli ha wallahi o vidéo safi Boubel aɗani oɗo vidéo ha kañum addude heɓude addude ɗo guerre mondial na par ce que an noon ko mi wima ya mum vidéo ade ka moftuno ɗum wonto moftunoɗa ɗum agam ko an ko cengirɗa yam holfo an holko cengirɗa e maɗa mbaɗa anda min ase bandi min anda kami ase bandi an sa nulam wiya yiyani kam Boubel an sa nulam wiya yiyani mi o pammi suuro min ɓurma wonde bandi ay nden terannoɓe yimɓe ene itta koye mumen ɓe wona ko min formunoɓe walla anda ɗum mi watma e sac mi moftono e galle he kawam tinata goggam tinata so tawi noon ka buuse ma tawam ɗo so tawi ka buuse ma tawam ɗo ka battuɗo aɗa hirsa wasi yaltude e yam tan min ka ko min yiiɗi jalta e gurdamam an yaltan gurdamam min wallahi min a welani kam tan barke Allah kadi hano mbaɗɗo mi welani kam tan hay seeɗa barke rasulillah e ƴeew neɗɗo ari kalnam tan woni mi waɗima ko boni an
ay annon hankadi ko ɗo woni ari ha jaaɓe hartirta ay so tawi ay so ɓe mbima sa soggi bey ma hanne wasorde ma sa wiɗata nanne gaɗa gaynako e yamo buubelani ha heɓa goddol mbima woto woyande mbaɗa moole caggal Allah mbima yanni mayraka woto woyat bojjima ɗoroy ɗo ma bojjima arte ma a woyi ha yoomi aɗana mayra mes ɗi bojji mayraɗo nan goyata ƴeew hay bojji tiiɗa a wawa Akau. Aku jam. Yero. On ko kalantumam ɗo noon a jaɓata ma nangiram komi ɗaalde walla komi penowo Ko woni ɗum noon paadi ɗum a meeɗi haalandemi ɗo haala ha mbimami ka ɗaalɗo wiyen ka peno eyi ma nangiram ɗum noon ko keɓon haalde ko somi haali ma nangiram ɗum noon hono buubel o haala buubel kalata vidéo o mumtani ɗum omo min nandir ɗum nofram omo jogii vidéo omo heɗo ɗum kon nde wi noon ko o mumtinde o mumtani won ɗo joñno ɗum buubel o jimmi ko kalda makko ko leeri ko nanndi haala dartiki haala mometaki haala yo ɓoltere haala o mumta définitivement vidéo o supprime ɗum haala village so ɓooyi seeɗa a ñakkat fayde noon mi annduma non laisse-moi terminer so ɓooyi seeɗa a ñakkat fayde la fois passé mi wimama mbarodi so fowru yawi ɗum par ce que no ko yaadu makko woni ko fewani je pensais que peut être ko kalannomi ko a nani ɗum Boubel totti kam téléphone o min supprimi vidéo o e yeeso ma n'est ce pas vrai ou faux mi itti ɗum e yeeso ma ou bien mi ittani ɗum e yeeso ma min itti ɗum e yeeso ma ne guittumi ɗum kadi gandumi vidéo no wawi heɗɗade e téléphone o jaami ha to Corbeil woni mbimi yo ittu ɗum e Corbeil makko o itti ɗum e Corbeil makko comment c'est fait que mbiya kam kadi vidéo o nana e téléphone makko woppu ko mbatta ko an nane woppu ko mbatta ko ana yi vidéo mbiɗa ko mi nani haala ɗum mawɗo wiyata mi nani jewtu ko mbaɗata ko min ne nodduɗa kam de min cikkumi ko goɗɗum non cikkumi ko goɗɗum presque je pensais que ɗiɗo haalaluji ñakkude fayda gasiɗo en mais kadi Boubel nani omo jogui vidéo e mi yeehi ɗo mi ñaami ɗo yari ɗo mi waɗi non wona ɗum heddi non par ce que minen min tampu so taw ko haalmi heddama jo wiide min komi ñakkude fayda komi penowo an mi wiyanima ka ñakkuɗo fayda mi wiyanima ka penowo mais won hen gueɗe gorko watta ɗum ɗon noon mbimami won hen gueɗe wona gueɗe gorko an ka gorko comment c'est fait que hande vidéo filmi kam hande mi yeehi to mboɗo mi ñaama hande mboɗo mi waɗi ni e ɗum ɗon fof amin muña donc toute cette pression là oɗon pawa amin ɗum haɗani amin muña ɗum yero assez yoni haala ka yoni galle an jeydema galle o addantama wiidade heɓɓe haala ka min mi natti wawde muñji ɗum galle ko galle ma naw galle ma par ce que so tawi an ala mima ala ɗo bandiraɗo so oɗon jinggami ɗo e galle yoni non arrête ko min foti wiidema arrête non hay goto jinganima ɗo non hay goto jinganima ko ɗum ɗo woni hamnade saɗa hokka ɓiye baɗe walla de koreji ma hokku ɗum mo ganduɗa ko neɗɗo joguiɗo needi onon fof fote yam oto yiiru ɗum noon so Boubel arino e yam kadi no haalnami haalama kadi ko ni kaldanmi e makko oto yiiru ɗum noon ala mo jingananmi ala to ɓaggatmi ala to ɓaranmi onon fof fote e yam gila nde garɗa ha joni mi hollanimo yeeso goɗɗum so wona yeeso bandiragal e fijirde e jaleɗe mais won hen gueɗe aussi kadi voilà quoi neɗɗo niɓɓiɗi walla ko wiyete neɗɗo niɓɓiɗi ko gonga an min sikkano an aɗa ala needi an
Yoro an ko zéro respect an ko way waade fo min komi jinnaɗo ma no wawi waade hay so komi jinnaɗo ɗaalde hay so komi mawɗo gooƴol mawɗo karrolol komi mawɗo ma ndesɗa ko baɗam aɗa foti respectude min hay saano baɗam aɗa foti respectude saka noon a toro par ce que ko mawɗo ne foti wadde ni mawɗo min e an aɗa foti wawi jadde men min oppinima waɗana haaluji ma mbeɗa jaɓatma rutto hannde mi wima Boubel nan jogui vidéo am ene sara ɗum e saga ɗum duttoɗa an ala ko mbiyata kada wallete baɗe min noon ko Dieynaba fawi kam ɗeɗo mette foof ma mi anda yimɓeɓe ne moɗ Allah ne seedi min mi yiɗa galle ma ga mi yaltat galle ma so tawi o galle ma kande tan pottuɗen mbeddo yero kande pottuɗen mbeddo yero mbiɗa kama ɗaala sukarde weli mi atoye Allah e balɗe ma an par ce que hankkadi mi sohla natti a jaam hakkude men mi yiɗa jaam hakkude men sakkara mo dunna pombe tere kino bare pratique a se yani haala ka ok mi nani joni ko min foti dejjude da basi la o pam ko galle ma jimi non s'il te plaît jodo mi haalama jodo a wonta dañde do ko musma mi wonta haalde haalaka wona ko non jiruda haalaka yaafo sibu Allah e nelaɗo muɗum gese wona ko probléme Boubel mami réglu ɗum mboɗo wawi foftade ɗi ɗelangal ni sago ganduɗa woni momenede momanto jomumen tan hankkadi jagenen dippo e ma ganduɗa jaam wonde leeso bonani ɓuri ko taggede yeɓɓe yimɓe yeɓɓete hankkadi jaam artat tan la paix guelɗo Boubel min ko égalisation woota remontada mbaɗen mo ɓunamuɗo ɓuno buna